bandiraɓe sehlaɓe ko adi fof mbiyen e en battanima wuuri eɗen ɓeydi en ustaki e nde ɗo julde taske ujunnaji 219 caggal jibinede annabi Isa ibn Maryama ɗo e Pindi TV en jaɓɓima guiɗo men sehil men mataw ko yewta ndewete koɗo galle kono koɗowo o wona koɗo galle ko goto arde galle he Alhaji Mamadou Soma ari addude ballal muɗum no wano hanki plateau mo jiiɗon rewɓe Pindi TV e worɓe mumen en jettiɓe no feewi yantude nalankoɓe ɓe bisminoɓe Mamadou Soma Dia ari addude ballal muɗum tawi koye dawal ɗimmal ngal kalnoɗen ko faate ganni ɓesgu bandiraɓe men yetteteɓe ñaare jaaɓe leydi Mali ɓe ganduɗa ko gandal manggal e laamu ko kañen joguino ɗum toon golli toon golle joɗɗe baɗɗe fayida Allah itti won hen caggal nde pusgu ñooro nde Arsenal yani toon Cheikh Oumar Foutiyou wiranima ha laaɓi Amadou lomtima yaade jaggue muɗum e yontaɓe muɗum goko biyeteɗo Hamidou Ñarena Dia hen Allah ko itta watta no Seykou Mar wiyanno ni pre Darjon oɗo Hamidou Ñare ummima toon to leydi Mali o accani toon koɓe joguino toon ko so tawi ko ndimagu teddungal ɓingu moƴƴagu e gandal bindi gummotoɗe ñamono paynano e gandal koyete ko leɗɗe ɗe ganduɗa ko awoɓe jeyno ɗum on keɗima Moussa Togola sel men haali no ñarenaɓe mbano guila to wiyete Jimballa ha itti Bamako lamogo leydi Mali hande noon ngal ɗo dawal ko dawal ga e leydi Sénégal ina huufi hoddu ndu goko mo suska jeere suska laabi laami suska labana laami guila jeere bonani sawilama mbiyamo goko mo ganduɗa ko goko mo bellico e Bama Sasel Talɓe walla Banje Tugay Modi Dedelo Lembe no mbinɗen nane walla Abe Dalla Wuro Moktar to bangel soɓe namade le dour soɓe Mamadou Soma Dia kanko huufi hoddu ndu Samba Diop wondude nde Fatou Mansali e Mati kamɓe jogui kaɓirɗe ɗe bandiraɓe ndeɗo julde mbi yo on julmo wuuri oɗon jallo on jaafo ngollole fol fonno waɗede ko ujunnaji 2 jaafoɗon e bande Moussa Ñara mbiɗen ko 16 kono noon ko ujunnaji 2 l'an 2008 fuɗɗo mum fonno waɗede tawi eɗen gandi kadi eɗen jinno lefol ngol tawe ɗum mo ganduɗa ko Kolo Sall haadi makka haadi yo Allah yimomo yafomo haadama aljanna ko sayid mo Moussa Ñaare wonno sababu ñaarenaɓe asli mabɓe to banggue histoire ñanden Kolo Sall no tawano en gaadino Mamadou Soma woodi ko puɗɗiɗen hen woni dumuna juuɗe en jokkani ha ñanden pelliɗen mbiɗen yen gaccu ko puɗɗiɗen ko haade ɓooyi mbaɗen lefol taw ko ɓesgu ñaarenaɓe kala jeeyi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima min jetti on haade am nadde e mo ganduɗa ko kañum woni Hamidou golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida garɗo e leydi Sénégal arde e gandal muɗum ha jooɗi ganno e nder baali ko adi ɗum tawi nokkuji kewɗe e dande maayo ha yima maayo ngo e tufde ɗe e ceene ɗe e ciiɓe ɗe e lugge ɗe kala golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida mo Allah hokki gandal maayo Mamadou Soma mi hokkuma konngol assalamu aleykum wa rahmatullah Abou Hafsatou mi salminima mi juurimama mi salmitima caggal yettude Allah e julde nulaɗo makko tedduɗo o alhamdoulillahi rabbil alamina neɗɗo kala kono gollo yo yetto Allah nde wonno ko kanko foti yettede kanko yoddi hen kanko haandi hen kanko jottuɗo hoore makko guila nda ko yettata waɗani subhanahu wa ta'ala o taganen ɓurɗo ɓurnaɗo windere Mouhamadou ibnu Abdoullahi woni Mouhamadou Aminata bajjo Aminata e Abdoullahi koddo ɓurɗo townaɗo mo lesɗani mo jamɗe kisi gone mum dayima sallallahu alayhi wa sallam ko ɓenni ɗum ko mi salmini kala ɗo neɗɗo jooɗi ena watti haqqille mum e ngal ɗo dingaral biyete ngal Pindi TV oɗo galle wonko addani leydi ndi wonko addani leñol ngol tawine kadi leñol ngol bon fof no wawi yitade no hoore
manan ka meeɗa nande ɓeyɗoɗa laɓɓitina ɗum ɗo Pindi TV ɗo Allah ne tagani leñol fulɓe waɓe no Abou Hafsatu ni wittiyankoɓe seeɗɓe tuubaji mumen yo Pulaar ɓamto yo leñol ngol yaaru yeeso mbaɗa galle e galle wuro e wuro diwan e diwan losko toon ko ganduɗa ko haqqillaji ne maji ɗum nan ɗum haqqillaji julɓe naftoro mbiɗa ko Hamidou Ñaare so tawi neɗɗo Allah wurnima tagima o rokkima gueɗal a wuure aduna he ha gueɗal ngal andama waɗi calcaltiri sarima sakima kadi won ko gandiraɗa ko nafoore fulɓe ko nafoore leñol ngol so tawi fulɓe dañi hono on ɗon no poti mawninde ɗum no poti haalde ɗum saha fof kala ɗo jooɗi woni ko mbaɗat hen ko gollinoɓe ko tiiɗi wonti nelal enen gonɗen ko yettinde nele ɗe Moussa Ñaare so Allah tagima waɗima neɗɗo a yettan Allah o rokkima haqqille kadi yettu Allah o ɓeydanma hen kadi wonde ganɗo gandaɗo joguiɗo gandal ngal ganduɗa leñol ngol foof no yiiti hen hoore muɗum guila e Dande Maayo ha e jeeri foof kala ɗo tawi Ñaare najo haala tan wonɗo haqqillaji jottoyto so tawi noon a yeehi ha tolnima ɗon a yettanal ganduɗa ko rokkuma a haali ɗo joni mbiɗa Makka haadi Makka wiite kolosal omo tawano yewtere adana nde alhamdulillah rabbil alamin Allah ko nayimi ko o paani en eɗen jiiɗi jokkude ha ɗo Allah haanni foof yo Allah yurmomo yaafo amin ya rahamallah amin wadde ɓesgu Ñaare naaɓe min darima ɗo hande e ballal Abou Diop e ballal Pindi TV haaltude golle mon ɗe gollun ɗon hanki wonti nelal golle ɗe naftiron ɗon leñol fulɓe ngol golle gande ɗe golluno ɗon e tutɗe maaje meɗen Fuuta hanki alhamdulillah rabbil alamin Allah wonno won ko teska hen ko ina laabti ko teska hen ko ina mawni ko teska hen ko ne yooɗi sikki ala min jooɗo ɗum min kalta ɗum mi sikki tan ɗum hersinaji ɗum noon Abou Hafsatu konngol yeeso ma ha yeeso ko lawol Alhaji Mamadou Sama Dia Allah jarama jarama aɗa andi Pindi TV mi wino dendagal pelle e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi ɓe mbaɗi pelle ɓe darani ngam dusnodirde Pindi TV e yawdude muɗum ɓe mbaɗi pelle WhatsApp ngam dusnodirde men e yawdude meɗen wona enen mbi yoɓe mbat ko kamɓe mbi ɓe jiitima koye mabɓe e ayawa ngo ina weeli ɓe eɓe ndenda ɓe mbaɗa pelle ɓe mbaɗa doole mabɓe ɓe mbaɗa kala koɗe ñanta ma en ga e banda men Bordeaux naɓe so Allah jaaɓi ma en ga e banda men Elbeuf naɓe ma en ga e banda men Orléans naɓe ma en ga e banda men Mantes-la Jolie ma en ga e banda men ɓe ganduɗa goni ko la Seine-sur-Mer aɗa andi les Andelys département nord en kalde mabɓe kono en kalde banda men wonɓe Canada wonɓe dowlaji denduɗi Amérique Mamadou Soma Dia noon kadi kalɗen e ɓesgu Ñaare naɓe bisimilla mabɓe amma en dokkuɓe noɓe jiɗirno ni soɓe jiiɗi jokkodirde e men holto ɓe dara ɓe jokkodira e meɗen Alhaji Mamoudou a haali haala ka gasi ko golle guiɗoto haala hewa ina simta ñaam golluji salinoɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belka ɓe endota ko funti ɓe ganduɗa jeeyino pittali mumen Allah sali jabde pittali ɗi ɓe goni kedde jamɗe ɓe cali wonde kedde jaleɗe Alhaji Hamidou Ñaare ko hen jeeya kanko feewi caggal nde mbiɗen pusgu ñowango hankkandi waɗi gasi ha laaɓi o accitama o hokkama duwaw timmuɗo o wi hankkandi omo yaaha omo yiiloyo ɗum addanimo ummade leydi Mali o yewi Dande Maayo ngo omo yaha e jeeri ndi omo yaha e waalo ngo gandal jeeri ngal omo jogui ko faddinta neɗɗo nadde jeeri omo jogui gandal maayo omo jogui wona gabi ɗi wona liwoɗi ɗi kala ko wela ko Allah eltanimo o wawi ummade o tekki Dande Maayo ngo o yewi gure kewɗe Dande Maayo ngo heƴata e mintaji sappo e joyyi
en gartat histoire ɓurɗo yaaji o ko wiide tan sababu o ko sababu moƴƴo mo ganduɗa sa bima ha Allah hokki Sénégal naaɓe fa tange ngol ɗo leñol kalangol ñanden Moussa Togola haali Moussa Mawdo gurnoɗo e Amadou wurnoɓe Cheikh Oumar nde Cheikh Oumar woni toon ne jogui dole nde tawde ɓe koye laamu mabɓe e gandal mabɓe nde ɗum gasi ha laaɓi Allah ittuma ha laaɓi nde ene wawno Hamidou heddo hen o yeehi pittali makko wona goho wona ɗiɗi wona tati Allah sali fittano ndu yaaha o woni neɗɗo tedduɗo ha o wuuri nde ɗum gasi ha laaɓi nde o dogani o hulani o fofani o felliti arde yilade ga henna ha wettiɗo ganduɗo o wadde gandal jogangal hengal ko ngal woni ngal Alhaji Moussa en jogui hande ngal puɗɗiɗen haalde dartinen lefol ngol Allah holdiri hande jokku lefol ngol ko wiide tan kanko Alhaji kanko Hamidou mo mbiɗen o ko barke Allah waɗi e makko sababu nde kanko Hamidou Allah waɗi beeteɗo Yaya yalte makko beeteɗo Lasana yalte makko beeteɗo Mamadou yalte makko beeteɗo Ceemo ko yalte makko beeteɗo Tata yalte makko beeteɗo Takuba yalte makko e beeteɗo Ibrahima yalte makko ɓeɗo fof mon hen fof kadi wonko Allah hokki ɗum won awdi ndi jogui awdi bandi fayida nde ganduɗa Pinde TV woni anniye mum fanda e mum no mbiɗa nane ko yoltude hujjaji fulɓe ma en kal umminoɓe ɗo faaɓe Mali nan toon ha heewi to e mbelweldi nan toon laaw nan toon yirlaɓe hebbiyaɓe nan toon Bota Ali Toga Ali nan toon e guenaɗo Oumar Ahmad Alpha Oumar Isima kono kadi ma en kal ummiɓe Mali gay gaɓe ko ngal dawal yonti hande o Alhaji Mamoudou Soma no mbiɗen ni san ƴeewi sukaɓe makko ɓe omo ganduɗa ko kañum woni hono Yaya mo mbiɗen afu makko kanko Hamidou o kañumne dañi biyeteɗo Maymouna dañi Abbas dañi Abdoul dañi Ousmane dañi Wali dañi Mariama dañi kadi biyeteɗo Oumou dañi biyeteɗo Samba dañi Issa dañi Julde dañi kadi ha joni Moussa ɓeɗo fof Allah hokki en fatange oɗo ko sababude Hamidou arde ɗo ɓe mbawi dañede ɗo e leydi men he Sénégal sukaɓe Lasana sa ƴeewi Lasana Hamidou Ñaare sukaɓe muɗum ko rogi inen e mabɓe ha joni inde ɗe ne garta e biyeteɗo Oumar nani hen inde ɗe ne garta e biyeteɗo Tata e biyeteɗo Abou Toka men e biyeteɗo Ousmane ɓeɗone kadi Allah hokki ɗumen nden gay kañne kadi wonko yalte mumen mone fof wonko gollitte ko golle joɗɗe baɗɗe fayida en kalino nane hono sukaɓe ɓe ganduɗa ko Ceemo ko kañumne Ceemo ko Hamidou Ñaare jibini ko Dieynaba dañi Saydou dañi Idrissa sukaɓe Yagouba Hamidou Ñaare woni mo ganduɗa ko Yaya Moussa nani hen ina arta e ɓesgu e kala saaha yantan mo ganduɗa ko kañum woni hono Khadijatou e biyeteɗo Fatimata e biyeteɗo Aissata e toka nene men biyeteɗo Hafsatou ɓeɗo foof won awde nde dañi yo Allah waɗi hen barke yoɓe julde hen balɗe amin ya rabbi asan gawe Ibrahima Hamidou Ñaare wonde dañi mo ganduɗa ko on mo ganduɗa kañum hoore mum wonno tan ko wawde dañi ko biyeteɗo ha joni faako on woni galle men gonɗo toon to wawde o ɗum noon no paami toon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe no mbiɗen ñalawma hande o ko ñalawma bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko ganno e nder baali ko ñalawma ɓesgu ɓe ganduɗa ko ɓesgu ñarenaɓe en kalino nane kalde noon ko sababu ganduɗa ko on Allah sababu Allah hokki en ha wawi arde ɗo dañi ha joni ko daña ko en kaali galle men wawde o sukaɓe Tata mbiyen Tata Hamidou Ñaare ko Ousmane e Khadijatou e Ibrahima e Idrissa e Harouna Mamoudou Soma so tawi en garti e kanko Hamidou gonɗo sababu ha ko daña o mbawi garta ñamgolluji makko aɗa heewi wiide kala ko gollaka haaletake sikala ngol ɓoggol noon no weeli mbi mi hokkuma dasa ɗo duusa bandiraɓe e julde taske nde ɗo l'an 2019 sen gayni ɓurde tan ko Mali Sadio mi hokki makko ngol Mamoudou Soma aywa mbeɗa waɗara ko tuba ko wiyata ko profito eyyi wadde ɗo yimɓeɓe jurmo wuuri bisimilla
mi dañi fartange joɗade ɗo e Pinde TV wadde kala musidɗo tedduɗo guurɗo e less asamane jooɗi ina fofti ina wonde wella mi fittano muɗum wadde ɗum jurbo ɓuri jolkew mbeɗa andi Mamadou Diallo Elimane Bocara Seydi Kane to Diagnum so wiyama Mamadou Diallo Elimane Bocara aɗa andi wonko tami Elimane Boubacar Kane Elimane Boubacar Bomo Houley ɗo to en bel welde ɗiggundol muɗi kayɓe lamaɗo ndeysan wonko golli kadi wonno wayi wonɗo heedi won hoolare o joga won hoolare kadi o loowe ɓiɓɓe ɓe o wondi toon ɓe to leydi Gabon o yo Allah rokku en duwade mo wuuri amin amin o rokka en duwondirde mo wuuri amin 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 yo Allah rokku en yettinde anniyaji meɗen ɗi joganiɗen koye men ɗi joganiɗen ɓesmuji meɗen amin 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 hakkude jinnaɓe meɗen e meɗen yo Allah yettinde ɗum ɗo foti yettade ɗo e nden e duuso meɗen hakkude meɗen ɓesgu men yo Allah naw ɗum foti yettade amin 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 aduna ko ni Abou so Allah tagi yimɓe mon fof rakkat ɗum ko gueɗal mum mon fof won ko fecca an tuɓiɗa ko heedande leñol ngol ɗo ɗo keɗɗa ɗo min cuɓimi ko heddande leñol ngol ɗo ɗo keewi wadde banggue mo keɗɗa o amin gandi banggue o tunwani amin gandi kadi banggue o herƴani mbeɗa lomto fulɓe fof Fouta fof aduna o fof e ɗemgal fulɓe widema Abou Hafsat Coumba Hamme a jarama fodde ko dareneɗa fulɓe ko fodde ko dareneɗa leñol ngol ko yo Allah sellin sembinma tawa enen fof eɗen tawa mbere ɗo jiɗɗa ɗum yetto ɗo enen fof so tawi ɗum yettima enen fof tawa eɗen tawe amin amin so Allah tagi leñol ngol ganduɗa wonko woni e maggol hono ko kalten ɗo ko leñol Hamidou Ñaare eɓe ganduɗa ko kañum jontude ɗen woni Moussa Alhaji Moussa Ñaare yen ko fansuji Pinde TV ɓe fof ɗo ɓe ganduɗa wonɗo ɓe keedi e aduna he wonɗo ɓe kettani leñol ngol enenne kay en dongata joɗade ɗo haltude ko ɓe golli ko nde wonno so tawi neɗɗo wonko Allah rokkuma ko Allah rokkuma ko aɗa andi ɗum ɗo wonko firtata wonko fewnata aywa annene so tawi a dañi fartani wawde haalde ɗum haltu ɗum ɓeta dañi mbaɗani gandal maɓɓe ngal suuɗaki leñol maɓɓe ngol famɗani galle o kadi wona galle tokoso galle mawɗo saabu ko kalɗa ɗo ko wona galiyel ko galle mawɗo gonɗo te yalla yo ɓeyden heddi ko heewi ko haalaka tagata hunde heddade noon ko golle tiiɗe gollannoɗe walla golle bonɗe gollannoɗe alhamdoulillahi rabbil alamina Allah kamɓe golle tiiɗe ɓe gollunoɗe fof aɗa beeli haalde aɗa beeli wonde aɗa beeli janggude ɗum noon a jokkan jokken mi rutto e malsaji walla jokken mi jokkatan minen e jokkuji hen mboɗa andi ɓoyta guddande yewta nde so Allah lamɗo jaaɓi bisimilla darnuɗo galle o jeyɗo sababu ha galle o dari amin duwonnomo dey yo Allah sellinmo sembinamo fandare makko e leñol ngol ne kadi yo Allah yettin ɗum amin kadi amin mi wimo Dia mi yettimo kadi Seydi Dia dendagal ɓiɗɗo pullo gonɗo e leydi he amin jiiɗi joɗade ɗo Pinde TV ne yiiɗi joɗade ɗo e oɗo galle haalta ko gollunoɗa ko nde wonno ko ɗum woni gueɗal mum kadi ko ɗum woni golle muɗum ko ɗum woni gurdam muɗum koye gon yesso ɓe maahi ɗum noon so tawi min joɗimi ɗo neɗɗo fof momin kaali faam koye ko ɗum tan foti wonde ko hunde nde min jiiɗi ko hunde kadi nde min jiiɗani leñol ngol bisimilla Alaji Mamadou Soma golle ma jooɗi peewi e jetti miñi men Abdourahmane Ñaare mo ganduɗa ko étudiant woni ko toon to kawtal Guendiji RIS hanki
to leydi Moscou balluɗen e wadde recherche hono wittoji ha mbawɗen yiitude ɗeɗo gueɗe ma en garte yimɓe ɓe ganduɗa ummiɓe ɗo yanoɓe Mali jaade Elhadji Oumar Foutiyou Tall golli golle jodde badde fayida duwaranaɓe nani hen jowdunnaɓe nani hen towankoɓe nani hen lawankoɓe nani hen yirlaɓe hebbiyaɓe Bosoye e Guénar e Damga Jolofnaɓe nani hen Tambanaɓe nani hen leƴƴi ɗi foof kamɓe fof eɓen toon nde ɗo yewtere ɗe jewte so Allah lamɗo jaaɓi so yimɓe juuli jewɗe koɗe jokkoje ko fate histoire ko fate ko wiyete ko gandi origine guila e leydi Sénégal leydi Mauritanie Guinée Gambie ha Mali ha e ko nandi hen ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi inchallah sababu ngol ɗo lefol noon no mbiɗen ni ko rewde e daawal ngal jettuɗen Moussa Togola toga mum Alhaji Moussa Ñaare toga mum Alhaji Moussa mawɗo Ñaare gonno toon to Jimballa e dendagal ɓesguji mabɓe kala andude tan ko gonga won ummiɓe leydi Sénégal jeehi leydi Mali jaade Elhadji Oumar Foutiyou Tall kono eɓe gandu kadi on ummiɓe Mali kadi garti ga e leydi men Sénégal gaddi hono gande nde Cheikhouma nawnoɗe gaddi cuusal ngal Cheikhouma nawno ngal gaddi hono daraja mo Cheikhouma nawno o dokkuɗen yew ɓeɗo bandiraɓe men ɓe ganduɗa hande goni ko ɗo wuro men gandu ɗo ɓesguji Ñaare kala kamɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde seata so jeeɗo ñaawi ma en mbaɗ wittoji ma en jaa e guure he jinoɗen yaade ko ha ganno kadi so Allah lamɗo jaaɓi so Allah ɗowi pittali men ɗeɗen celli ndeɗo jonde mande waɗe toon filmé e yiye ko golla ko e yiye ko ɗanniyankoɓe mbaɗi ko e yiye ko ɓiɓe gongo mbaɗi ko ɗum woni anniye Pinde TV ko yettade joom galle o ko ɗum woni yinde muɗum ko ɗum woni anniye muɗum doole mum e jawdi mum wi ko yo pinal fulɓe yaltine ha laaɓa yo gande ɗe jaltine ha laaɓa yo ñantule jaltine ha laaɓa fina tawa fof no wonno yo yaltine ha laaɓa en jetti dendagal gollotoɓe ɗo e galle o en jetti dendagal waɗoɓe ɗo jewte en jetti dendagal haalleɓe joguiɓe machine aji ɓe gamani ɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe aɓen duusa men aɓe jaada e meɗen muusi eɓen ɗo metti eɓen ɗo ɓuuɓol suwaniɓe nangue jaganiɓe eɓen ɗo e wiide kadi ewnago faade e dendagal pelle ɗe ganduɗa en jiiɗi jokkade e Pinde TV en jiiɗi wallodirde e mumen ma en ga mabɓe mbaɗen spécial tan minta 5 walla 10 taw ko ewnago faade ɗen pelle ɓe kalane ɗoɓe ndewata ɓe kalane ɓeɓe jokkodirta ɓe kaala jeyanɗe mabɓe eɗen jettaɓe noon Mamadou Sama saabu koddo ina ɓuura Hammadi sanne koddo no ɓuura Samba no ɓuura Demba no ɓuura Yewo Pinde TV ne mbawi ko koddo sabu dañani hitande kono mbiyen hande o wona ko min kalata ko walla ko golliɗen ko ala koko yeeɓoɓe onon yeeɓoɓe kaalaton onon yeeɓoɓe ko mbatton commentaire onon yeeɓoɓe weltare moon ummade kabuji subaka hayti jammaji ɗi koye moon min pawi min mbawi gollade komin golto ko min gonta ɗanade min goyaki min gofƴaki min dewi koye moon amin gabbo bellamaji moɗon Mamoudou hol konngol tektoɗa bandiraɓe mbaynoɗen saabu saaha o heedi Abou Diop weli timmi feewi yoɗi no mbiɗa ni tan poɗɗo wittude yo wittu tan poɗɗo yiilade kadi yo yiilo tan so tawi fof rendinama joƴƴinama tan faamo e nokku fulɓe e kutoro walla leñol fulɓe fof kutoro koye gon yeeso koɗɗa koye gon yeeso guurɗa haɗima ɗanade jamma haɗima ɗanade ñalawma haɗima ñallinde haɗima wallinde ɗum noon so tawi neɗɗo fof waɗino mbaɗɗa ni alhamdulillah rabbil alamin Allah moni fof kadi ma ɓuuri yitade hoore muɗum e leñol ngol taw kadi kono ɓuuri hannirde ni en jetti fof en calmini fof en juurima fof en duwanima fof en a jaam noon gasi ha laaɓi ko ɗo kaɗɗen e ngal ɗo daawal heddo daawe keddiɗe ko maji hen e finatawa o Samba Diop yettama no feewi kanko e wondeɓe makko Ndeye Fatou wondude Matti en jettiɓe no feewi wonno ko yewtere jokkide daawal ngal ganduɗa ko ummiɓe Mali ne gayga e Sénégal e gardugol Hamidou Ñaare Moussa Togola yettama no feewi dawal ɗimmal ngal ko ɗo e leydi men Sénégal ko Mamoudou Soma jooɗi ko ɗo katten Abou Samba Diop e yesso haalirde nde e Pinde TV ko ɗo katten ha sahaji goɗɗi so jeeɗo ñaawi